holto jawnoɗa e wuro ngo tan lijjidde geɗe ɗe nde tawno yaade so yonti jonde ko Ayuba ande ko eɓɓeteɗo ko hade mum gasde tawata ka tabbi Moussat sabu wuro ngo yontingo heɓa joom wuro kadi ɓeeɗo ɗiɗi yiɗɓe naddene ne gona joom wuro ɓe gonata o mo ganduɗa ko gise o wonata joom wuro so nana natta hen mboɗo sikkini yiɗi ko walludemo wonata joom wuro ɓeya nana pewja sow kadi ene nanna ɗum hen ala e mabɓe fof laamoto ɗum hay goto e mabɓe arda Oumar wona ba ɗum cankiɗo laaminoɗo wuro ngo Oumar o yiɗi wallude ko gise ɗum o waddata ceɗɗo joom wuro waddata wallude ko so par ce que omo nawnaɓe bagasuji sodalo yiɗi wallude holno hoto ɗum fawi joom wuro wona noon joom wuro ko leñol almami ko leñol ne waɗi laamu arduroɓe waɗi arduroɓe warses ɓe hokkuma ndiyam ɗo gonɗa ɗo walla mi ƴami eyyi walla mi ƴami kono ngo wuro kay hay goto wawa haddemi ngo laamade mayde tan pondumi hen añeram tan mi laamo ko heddi foof goɗɗo wawa haddemi laamade e yo gise ummo France mi anda ko hol toon ara ɗo anda wuro no woori tan wiya mboɗo yiɗi wonde joom wuro tan yimɓe jaade pour kalis yoɓe goppu kalis bonni en hannde bonni en ha bonɗen en natti ƴewde enɗan en natti ƴewde koddigal en natti ƴewde ndimako haydara ala ko wona kalis o laamora mi wondi gise laamora gise kam ardata komi wuro ngo so biyoni natte hen o laamora so e bandiraɓe mum fof momi yaltinde wuro ngo so Allah jaaɓi eyyi yar kam ɓakantuma joom four mburu garɗo ɗo hanki heccanki tan wiya e perso wonde laamu amen mawo yaltu wuro ngo somi laamima joom fuuro kam fuuruɗi fof uddat birkaji makko fof uddat fof mami udduto Allah jaaɓi mi yara ndiyam mi yeehi gonene jam kon mi defto batta ala war sese noon hay goto mabɓe laamoto hay goto mabɓe laamoto min de mi nani an ala ñaami ala yari ala lootima ala jooɗima e galle joni kam hay jiɗɗo suuɗadema fof ko ɗo ñalla aɗa yahata an nguɗo laamu mbaɗata jogori tawede ɗum arande mbaɗa no mbirumami ni sohla jeeɓi kadi no mbirumami ni gandira ko noon jiɗirmi 500 000 mo tottumami o jiɗmi ko ndewnaɗi orto baɗɗi distribué galle sakkeɓe ɗo dokkaɓe 20 000 galle lawɓe 20 000 anani galle kasenaɓe dokkaɓe 20 000 galle monsieur Thiam en ɗo monsieur Thiam ancien politicien o dokkanaka mo 50 000 par ce que on omo jogui voix ji wuuro he mbiɗe aɗamini so Allah jaaɓi kanko so ɓerde makko weeli tan ene wawi mi yawa joɗade hen ko wona ɗum ko galleji ñeñɓi ɗi foof goto fof e heeb 20 000 a faami goto hen foof yo heeb 20 000 muɗum a faami kadi jinmi ko joɗade wuuro ngo mi fewnon goɗɗum woda tan seydi Guissé ɗeɗo e bandam artat hakkille ma kalis ma oɗo koko jogori fiide boyi jinmi ko ƴetta kalis ma kokka ɓeɗo sukaɓe joguiɓe association ji walla kokka sukaɓe wuuro ngo liggo ɓe ganda waɗi wuuro ma taw seeɗa ko merde wayi allahuma an min mi wawa ƴettude konngol tan jeeɗa ha jata hen jeenoɓe min mi ƴeewi gauche mi ƴeewi droite mi ƴeewi dow mi ƴeewi less mi tawi min vraiment nde an ka ennemi am quoi ala noon wino comment an mi ƴew oɗo combat mawɗo ɓuuro fof ne jiiri ene jaggani mi kalɗo mbirtimi ko Guissé papa Guissé ari papa Guissé jonguro sukaɓe nano pijiri indam nde ko jonguro mi hami fuɗɗo nangude aɗa ɓardanami wonde kalis maɗa febboy anani ko papa kalis kay ɓe mbiya mais wona ɗum Afrique ko kalis woni hen ɓayi tan allahuma ya comment ko woni haydara walla ana yiɗami joni kikiɗe gaddami mbeɗa fiila mbeɗa arda mbeɗa wiya jonguro nani jongo tan somi woni kay jonguro ko an woni garadam noon kay noon comment le faire pour être un garadam il faut ko respecter les maris papa chéri am min ko jiɗɗa fof yo won jam ɓeydi 500 ni ɓe jogui tano ko jiɗɗa ko fof watta 500 to pulɗa min ko kalis kasani kalis heewi ɗum mo ɗum wonko Allah tottimi 500 joni peccimi 1 million 500 000 nanɗo henna wadde wadduwama toppiri ma ko ƴew mais faire beaucoup d'attention rien surtout yaro sa yalti damar galle ngal par ce que c'était grand ennemi de la moi quoi eɓe mbaawi 1 2 3 ɓe liggome lawol ɓe ndewna juuɗe ma
te a majjani laamu so tooli furtetede ko jeynoɗo ti kono noon ayna miiji ɗi jiiɗa jeyɗo kono ñande heen yiya ko yooni ala ko hedden ñande jooɗi mais sesi hankkadi ittama laafa laamɗo e won totte hankkadi mboɗo fiile ñande heen jinmi ko ɓornoɗa ko ñeeña ko woni haala kadi so ñeeña ko alano koɓe pelmoto eɓe mbaɗa gauche droit ɗi wonde rimɓe ganduɗa hoorema so wona no ñeeño dimo nanetake eyi allahumma salli mi nani haala ma mami wat ɗum kono goppa noon somi fawi pawsa gasi nani yaaf toppire ko mbimi ko waɗani aɗa yernoɗo yaafo seydi gisi min ko jiɗɗa ko yo on jam miɗa mettinandema hen sahaji Jiɗɗa fof miɗa yo dillini jam. ɓerde ma nde ay loova yu yu loova maayi Mbeɗa yaha. maayi kadi rutto loova yu e maayi loovantemo on namour ana leelide ana leelide eyyi mi yeehi to mbindama to galle Fatima en eyyi holko Fatima Gaye wima Fatima Kane eyyi mi yeehi to makko eyyi wimo salamu aleykum Fatima salminima ha fari jomi bama wi omo yiiɗi wallede o ƴetta chef de quartier o pour wote quoi holko mbiyatamo chef de quartier eyyi wona Samba so wona ka ɓocconde ko quartier kalandama eyyi min mbimami ko wuuro Samba aɗa wiyami quartier mi cogono wuuro woni quartier o ruto wal way fa to mbiyami yaha mi wiyamo ko wuuro mbimami sa yeewi Babi Yoro wi omo yiiɗi wonde chef wuuro ngo joom wuuro ngo omo sohli wotanebam par ce que ñande amen mbaɗa wote a yahani kala han ko leeraɗa haala quartier joni ko wima o wi kanko o woni garɗo toon iddimo toon ne wiye Baba Galle kañum o wotanta ko o wi ko no waɗata eyyi o woni eyyi Allah probléme so wona ko haside oto haade hen ni ya ha to galle mabɓe mbiya babam wi kon hasideɓe yoɓe fa ladde wiyamo noon wimo yoɓe fa lakara wiyama a wiyo noon wimo babam wi sa noon jaɓanani wotandem yoɓe fa lakara rewe hen yo fa lakara rewa hen wi babam wi yon fa lakara rewe hen direct ni mi haalon kaldirraki ya ha damal galle mabɓe mbiyami yoɓe fa lakara